Merci beaucoup, chers partenaires. Haray ano famille non de balde hari den sannu leyali pellum. Haray pratiquement e arno hiruden do nenirabe meden yewdude mabbe fi ko fewti alhaliji buyi wonunde hayoti cellal ha hewti nafaka no be wonirno no be wurir non haray tigi tigi on hollutude num partenaire be haray den arti ƴewtagolbe kadi une fois de plus haray on hi ko e ndusudu hudo do be woni waytuma yaltino ko be walato bouton e derton no woniri. Une fois encore de plus, on va la saluer. Juste une petite surprise. Salam alaikum, biro. Yo, ya, anjarama. Anjarama di. Nalaga. Nge jam. No haifi. Yaunaki. Ayo, awa. Walete Musa, dairundo zabukina ta. No woniri. Mukina ta juda kore kare kono. Wa ta jichade. Mudibo mnata mudibo miyata. Namu. Chers partenaires, on me suivre nini en famille, c'est un peu ça. Koni neni ra membe wonir do. Vous imaginez, regardez la porte d'entrée. Aray ko ni soud mabbe. Aray c'est ça, oui, ba fal mabbe ngalni ko ba fal soud mabbe. Donc dum do hay sokota ko. Y a pas de garantie hein. Elle est là, mais elle est exposée aussi. Donc, nous sommes sokota. On y va l'autre donc sokata. Voilà, on y pratiquement perd neni rabi membe tout be nder ndu suudu do suudu ndu sokota ko garantie ala e tout e tippude dum kadi cellal ala nawni aray nafaka kadi fayda c'est compliqué. Oui, on ala nyamde ko kelli. Oui. Si men inni yaadu do labbe on wakkila to. Wakkila to yaade labbe nyawndo don. Ne. Ya pas de problème. Nani. Donc on andi ti de balle do men arnoga men dido mi saadu bela men hiwri on yewtudo seeda andi no ngen konno woni don do men wi men aroyay ara ko dum men arti men holluno men aroyay men latini argol amen gol ara non garal amen gal wona menen tum meden ardi e partenaire be amen be me woni huwondirde ara ko be men hewtini nelal ngal neludo mengal holludo on sella nafaka ala non piji fo men hollibe men webi tani be ko ni be do sifol ko ni be fewndure no watti dum kadi wallo fayda biddo reedu ala be mara gedal jo wurdo modi wabbe fejjini aray dum don fo battini mabbe fota donc no mi hollirno biro bembe men woni huwondirde be nelli men e modon ko dum men ari yottingol nani Biro no be holliri non nyelobe membe men yottina e modon aray dum do ko carton bira sachet bira so yaray café aray dum do ko goddum e mum aray tawta e dum kadi on ton do so wulni ndiyam dan aray waday dum do ko wojjina si wadon bira on nani dum do ko lipton ni carton didi no lipton didi aray stay non do fala kadi hara ko mayonnaise wadon ka biredi hara dum do kay no ton ko mayonnaise stay na mayonnaise on fala don do ko beurre ko beurre e mayonnaise kala ko fala do hara wade dum nani d'accord hino do no sukkaaje den kadi do kilo sukar do kilo 5 kilo no do kilo jono do Wote dum o saku basale do. Sal basale do kadi ko defire mafe. No do dum do ko lobodia. Sachet lobodia ko. Wote dum o saku di maro do.
Sac maro do go. Sac maro do. Laissons faire ça, laissons faire ça. Quando me lembro como se cara malabi do data na landundo. No one, no one. Benat beta ba na ma fizu mayo. Ero min kamya dansa. Ba me ala boddo. Me no ta me dai da Ça t'inquiète, c'est vous là. Ne ya. On fait ça, on fait ça. Ma ya ma. Me bangi. Weti ke nani? Du ke weti we ulata? Du weti we ulata hala ko ala yo ma yere ni. Ma ya ma ala yo. Dai wanno me manda don do bita tenne no ma ya ni be do wata we na mahina do. Min ga don adani lang, min ga don adani lang. Ko ala yo ma yere no. Yo ma yere no. kadi o heɓi ɓiɓɓe wallitotoɓe o nani hay so heɓa ɓiɓɓe wuuro ɓen ara mena meɗen ɗo nani haray ɗum ɗo fof ko onon addana ɗum hollir noon nane haray wallitiɓe en ɓen ko Mody Mamadou Yero wontiran ɓen Sengo Chine e monsieur Ibrahima wontiran ɓen e Sengo Conakry haray ko ɓen fof walliti en fiino ɗum ɗo wawane wonde nani haray o weltantoɓe jarnoɓe fota fota hina seeɗa duwani koɓe weltande jom on fof an ono e maɓɓe fof wono mo hollitiɓe o nenan jara ha ɗum ɗon tun mina ɗo guluji temeɗɗe joyi mina ɗo guluji temedere temeɗɗe ɗiɗi temeɗɗe tati temeɗɗe nayyi temeɗɗe joyi ɗiɗo fuu haray ko fii ko wallitoron fii hoygo si tawi haaju mon e muɗum hara o nayo yahu hara nayo yahu asiweji ɗen fuu ka seeɗa lawol ɗo fii toragol o yettiɗangenaki wiyata ase o yettiɗangealne ɗum fof ko fiyon ngal ɓiɗɗo wurɗo ko ɗum waɗi ɗiɗeɓe ɓe wurari ko ɗum waɗi komi wiya nodda e ɗo wami noon ko walli en hakko e landi joni noon mbiro minon ɗo onon tun e suudu joni ko honno so tawi on heeɓi ko inna on yo en yaadu wano taran ma ɗum laabe so tawi on wakkiloto on jaɓay mi heeɓi lekki en goɗɗo heewi yomi yaadi dankol naami komi dibo mi fitta komi dibo mi laaɓa ɗum ɗum yoni mi wawata no yoori ino ko yanmi ɗo hanki jemma ñoƴƴitumi ngolo kadi ngo muutimi so tawi mi wonde goɗɗo o ɓannede o fitta o layɓay ka so ɓewi mbo yaade waɗa to lam jaɓay nani ɓaalaga mi nodda hanki gila hecci hanki mi alani tan noddumi ɗa goɗɗo nodduma mbimi ari yiɓami heeɓimi rekata o wimi on o fi Allah tan nande atani mi bidon ndiyan joni mo wulde wuɗo. Vraiment c'est très pathétique haray ensemble chers partenaires haray ko wallitiɗe mbeɗo o no fandi. Même si c'est une petite maison, si petite soit-elle, nos sundu fatatawo suudu chambre salon, chambre simple, woni ro wosi tawi ɓe heeɓi daren no ɓe wallire hara ɓe iwa ɗo par ce que ndungu ngu si ari ɓe holli ɗum ɗo fof ko siyata ni kamɓe tun e suudu haray wallitoɗen ɓe daren ko honno ɗum ɗo wawa daren ko honno ɗum ɗon ne worta ensemble dara joni tout de suite si tawi e yaada e maɓɓe han taran ka nene meɗen taran nenan Djiba Sadio ɗo gandi ɗe walliti toon neniraɓe men goo darnanɗen ɓe suudu chambre salon magasin e waɗanɗen ɓe hurgoji ndaren so tawi ɓe waway e wondude maɓɓe ɗon ha no feere ñawdigu maɓɓe heeɓo haray anditinay kadi arreten ɗo joni on a reçu un message d'une autre partenaire Sista Kadiatou depuis des États-Unis kanko kadi o addaniɓe $200 haray ɗin ɗon hayɗi yaltinaka taw mais ko inde maɓɓe woni ko ɗi ardi. On va juste rappeler cela de passage hay hendaki ɗi taw mais de toute façon ɓay ari e inde maɓɓe hara en hunoto ɗo Mariam Touré m'a confirmé cela les $200 c'est pour la maman haray ɗum ɗon kadi addirte e fi maɓɓe vraiment merci à Sista Kadiatou depuis les États-Unis merci aussi à notre partenaire de la Chine haray ko Mody Mamadou Yero e weltanike ɓe jarniɓe e monsieur Ibrahima depuis Conakry fi ko fewti ina fakkaji ɗo fo fi ko fewti ɗe jawle ɗo kadi haray ensemble on va essayer de mettre ça de côté enen e neniraɓe même ɓen ɓay ɓe newni kamɓe kadi ɓe faalete yawgol taran e kanenan Djiba Sadio wontiden ɗon ha fi cellal maɓɓe ngal fokkintine on va le faire merci beaucoup chers partenaires et au revoir.